musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeñay windere feñjay ɓatake bindaɗo amde sappo e nayyi morso hitande ujunere 25 ɓatake men fati koye hirjino gandal alhamdulillahi rabbil alamina en jetti jomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere Sénégal Mauritanie Mali Gambie Guinée diaspora o kala moni pop ɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama duwaw min duwanimama alhamdulillah hande ko altina kala altina noon eɗen kewi nayade e hirjinde gandal nde tawno fulɓe mbi puccu daɗa waduno kala ko gandal lampa jeynoto ko aduno kala ko pinal kam yeynoto gandal galle nanno aduno kala ko muñal koma muñade keɓa gandal yeyno ɗum ngal pinal beele mbawa huccidde aduno dokkaɓe ko poɗɗa rokkudeɓe ko yo Allah yeɗen dañin woni ya rabbi hade men yettade yewtere meɗen buuɗal yurmede eɗen garta seeɗa tan e actualité ji garandi en hanki noon jayde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ene ñaagui yafuya musidɗo men Haali Abouba wonno ko caɗele kuura e caɗele connexion jeeyi sababu hanki kumpital mon jippaki kumpital jayde mon Weltare TV hewani wadde hayso jenggu hayso hiir hayso ñawlu koko jippoto tan kono hanki noon ko noon Allah hoddiri jayde ñaagui mon yaafuya onon wawɓe hettade kumpital mon e jayde mon Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe gartaten seeɗa koye caɗele teskade hande o to galle lamorgo to hakkude hooreji jaagoɗo leydi Sénégal kame hooreji leydi Sénégal taw kadi wukkilno ɗin konguɗi ko hooreji jaagoɗo leydi Sénégal ngam hollirdemo wonde o hoorejo leydi mo ganduɗa laabi kewɗi omo tintina ɗum ede caɗele guuraɗe on hay dillere wotere dillani hen waɗani hen so andi noon wawa jogade leydi ndi yo lubruɓe kamɓe ɓe mbawa yuɓɓinde koɓe jiiɗi yuɓɓinde ko beele ɓe jogo fandare mabɓe koɓe jiiɗi ko kan haala noon naate médiaji naate laylayti rendo naate kirɗeli naate batuji naate haalaji ha teska e nder qimaji caɗele ene tiɗɗi nder kono tinama hakkude asiɗo e aliɗo koyɗe kewɗe jaam ko wayno gardiɗo sursarɗeji leydi Sénégal e woɗɓe dogde hen beele pamodiral e nanodiral ene wawi wonde hakkude mabɓe kuccana golle nde tawno so tawi gayi ɗiɗi pelɓodiri tan tampere wodanan miskineɓe nde tawno kadi fulɓe mbi ko baroje ɗiɗi kejjata e gaska
to leydi Mali armée leydi Mali e wallidi mum ene joofa piɗeli taw ko Africa Corps holliti ɗum wonde ñande 12 nduɗo hennalel ndu gonɗen e nder région de Tombouctou e diwan Gossi e fedde association darniɓe haqqe innamade wiyeteɓe kal akal CDDPA ɓe kolliti wonande armée leydi Mali e wallidi mabɓe jooɓima pittali hewɓe e nder diwan Gossi cafrowo goto ene hen gorko nayejo goto ene ɓen waraɓe maɓe jaaha ɓe gono en jeeɗiɗo walla 10 taw ko waraɓe gueɗe kewɗe bonna toon lebte mawɗe mbaɗa toon ɓe kolliti ɗum ko armée leydi Mali ɓe joofi hen peɗeli. To leydi Nigéria ene jogui sunu mawɗo no fewi ɗum ko jaltugol aduna gonnoɗo hoorejo leydi mabɓe woni Mohamed Buhari mo ganduɗa laaminoma leydi ndi hitande 1995 taw ko kuddata o wanno ngan sangano waddi potal démocratie e leydi ndi o laamti leydi ndi wonno ko hitande 1983 ha hitande 1985 o laamtoyi leydi ndi tuggal ma hitande 1915 ha yettenma hitande 1925 o waɗi mandaji makko ɗiɗi woni Bola Tinubu Ahmed ko o tigi ɓe jeehi sungoji lomtimo taw kanko hankadi o yahani kam wasi fittanum hanki toon to Londres woni Angleterre yaltiri aduna duuɓi 92 o gorko pullo jaltuɗo aduna jayde mon weltari tiwini nelde duwaw dendagal ɓesgu Nigéria naɓe kala e dendagal umma islamique e dendagal fulɓe Nigéria kala teni kadi ko joom darde fayidinde joom martaba koninke labtuɗo gollal e nder leydi Nigéria kanko Mohamed Buhari jaltuɗo aduna o. To leydi Cameroun Paul Biya jaarowo e duuɓi 92 on saaha mo gonɗen hanki holliti ko candidat e sungoji baɗoji 12 octobre e ndeɗo henno hitande hewɓe ne ɗaminino ma o wi ko candidat won kay wiyoɓe mataw ɓayde o naywirindani hen teni kadi ko laami leydi ndi ko kena boye duuɓi 40 ko fawi ene wawi hankkadi o ɗaccita kono ala daawal makko jeetaɓal kay o holliti ha hande ɓiɓɓe leydi ndi cohlimo projet ji e gueɗe ɗe wiɗo hande ɓiɓɓe leydi ndi kala alay saago o jokka golle ɗum noon o jeeyama e ƴamoɓe lefol laamu hittande 2025 taw koye 12 octobre e nder ndeɗo hen hitande so jomiraɗo haaji. To leydi Gabon jagorɗo gueɗe nde leydi kami jaccingol laamu lawɗini subaka law hande o altina wonande sumgoji législatif ɗin sarɗiyankoji kami local ko 27 lewru septembre e nder ndeɗo hen hitande waɗata so jomiraɗo haaji so tawi ko listuji ɗi ko 12 août so tawi noon ko campagne ko 17 ha 26 lewru septembre eɗen gandi oɗo hoorejo leydi ndi woni général Olengi bannoɗo kuddata 3 août 2023 caggal mum noon winoma jooɗo duuɓi ɗiɗi waɗi hitande fawde ɓe jeehi sumgoji caggal référendum aji baɗaɗi e nder ɗin sumgoji noon o dañi kala temedere 94 hawlati hoorejo leydi ndi ko nden tigui o felliti wiide mo yuɓɓina sumgoji sarɗiyankoji kami local e sumgoji Sénat e nder leydi ndi kala. To leydi France hande o ko ñalawma fête julde mabɓe ɗum ko julde nden kay kisal nde ɓe kepti koye mabɓe e jimadi Allemagne so jiiɗi mbiyen noon o ñalawma hande noon ko ñalawma fête national nden ka leydi ndi kala hoorejo leydi ndi holliti ma ɓeydu kisal ndenka to banggue kadi haalisaji armée leydi ndi ha ɓuura kadi jogade kisal ndenka e leydi ndi kala ɗum noon ñalawma hande o onon wonɓe France ɓe on ñamat on jarat on poftoto taw kadi golle ngala foftorde jaame kisal. To Gaza teskama caɗele nguura no feewi sukaɓe ne jooɗo ñalawma e ñalawma e feccere taw ha abbere natani kunuɗu men
ngam teskede caɗele e caɗele heege diñike toon. Donald Trump neli nelaɗo mum ɗum ko subaka hande o toon to Ukraine. Eɗen gandi wo fodino ma o neldu misilaji taw kadi misilaji oɗon financé ko Union européenne faade Kiev beele wawa dartade ɗum ko caggal nde o wino o dartini balle faade Ukraine caggal no o holliti kala ko haalde Putin laataki kankone mawo ƴettu ngal ɗon ballal. To leydi Syrie ko pelɓodiral leƴƴi bonɗi mbaɗi to nokku biyeteɗo Zuweyda hakkunde leƴƴi to wuro wiyetego to Zuweyda ko wuro ngol leñol biyetengol Druza ne tawi toon ken tolno 50 en jiiɗiri neɗɗo mbasi sen pittade kañum e Bedowa ɓen dañi yoɓade 50 en jiiɗiɗo fittandu hen ɗiɗo ko sukaɓe e rewɓe taw kadi koye leñol biyetengol Druza siftinde moon gila Bashar Assad riwa e laamu ha yettiɗo en ngol leñol ɗiɗo leƴƴi ɗiɗi e kala saaɗi pelɓodirat kareli musɗi no feewi. Musidɓe tedduɓe ɗo hen no wonno tan meftande seeɗa tan e nder kumpital men e ɗemgal Pulaar ɗum noon joni joni yewtere men buuɗalire men so haaji Allah. Yewtere men buuɗaliru mende ene mefta seeɗa tan e yidde tintinde moɗon ɓoyetama ɓangguino ngo yaltoni publicité oɗon fedde yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr e ceerno Haali Abdoullahi Sy e gardugol sohna Aminata Guissé toon to wendu Boseyaɓe aɓe jiiɗi yuɓɓinde conférence baɗɗo fayida taw koye lewru septembre hedde le 20 septembre so haaji Allah rahman caggal mawlud taw kadi waɗata on conférence ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ko tintinde on ene bisma hen noon dendagal joklinayi windere kala Sénégal e kuuɓal nonne kadi Mauritanie e kuuɓal Mali e kuuɓal Guinée Conakry Guinée Bissau Gambie ha e diaspora o kala so haaji Allah rahmanu ma lettre uji jetto moon ma bismago yetto moon kono kadi so Allah jaaɓi oɗo conférence ko onon hettiyankoɓe Jayde Weltare TV kala jeeyi ɗumen oɗon bisma en bisimilla moɗon. Caggal ɗum eɗen nelda duwaw umma islamique kala eɗen nelda duwaw tijaniya kala eɗen nelda duwaw dendagal fuutankoɓe kala eɗen nelda duwaw pulagu kala eɗen nelda duwaw dendagal commune Nabbaji Siwol woni nelda duwaw boyinaji naɓe kala ha tenti noon enɗam ceerno Ahmadou Boyinaji ɗon ɗo boyinaji ɗo jaltugol aduna ceerno Alpha Niang hecci hanki o mofta hanki oɗo boyinaji ɗo elnede duwaw welede Allah yo ɓeydo e makko kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ya rabbi ya rahmanu. eɗen mbiya tan yimɓeɓe yoɓe ɓeydo tinnade e rentade ganden de aduna o mari ɗum tan ko rentade e finde neɗɗo kala kene waɗa yo waɗir pinal wasa waɗirde tan wadde ɗum woni ardinde hakkille ko hunde moƴƴude e kala sa eɗen tina tatale mawɗe ko fate so tawi eɗen jogui yimɓe mawɓe yaltuɓe aduna eɗen tina hen saabu sa yi moni kala jogui téléphone mum welɗum noko yo filmu waɗay page muɗum TikTok ene mbaɗe abonné so jiiɗi yebde foof no yaari guilto goski ƴettete ha ɗo rewata ha ɗo yettoyi ha to wirwirde mbaɗe abonné an a sunaki gonɗa koye julade mbaɗe abonné gonɗa koye julade banda men gartiren ɓerɗe men faade Allah kormoɗen o maccuɗo Allah walla o korɗo Allah mo Allah nawti e mum so tawi a ari nottade ar nottorade lillahi ngara nottorade ngam ɗaɓɓude baraji ngara nottorade ngam jeyde mayiɗo o ngara dusamo no Allah wiiri o wiire no Allah wiiri koota kotira no Allah wiiri tawa waɗani hen gueɗe goɗɗe kono a jogot téléphone ma tan aɗa waɗa live aɗa filma aɗa haala hen mbaɗe commentaire ala ko waɗi commentaire e mayiɗo
so wona ko moƴƴo yo Allah yurmomo yaafomo. Nde o wuuri nde a yahani jaɓɓuɗa koyɗe ma ƴeewoyɗamo kanko mayiɗo o. Kanko mayiɗo o nde o wuuri nde a yahani jaɓɓuɗa koyɗe ma ƴeewoyɗamo, a ittani ujunere ma nelduɗamo, a ɗaɓɓani numéro makko téléphone jokkodirɗa e makko. Hay sa tini ni o ariɗo a yahata ni par ce que a ala temps wawde juuroyademo. Kono anan o maayi tan jiɗɗa filmoyde, jiɗɗa dañoyde base, yimɓe ndentoɗe gueɗe bandamen. Neɗɗo filma ha filma maayiɗo to natta e gaska, filma ha filma qabri maayiɗo, ase ha gasa filma gaska ka, o ubbe ha gasa filma yenane nde. Avion jomum waɗa terir, goski mum so a jippeɗe moni fof ne jogui téléphone ne filma, ene filma avion jippotoɗo, moni fof ne filma. Ambulance ne waɗa marche arrière gam ƴettude goski, moni fof ne dari ne filma. Ɗo filmata ɗo haqqille ma natti wonde Allah, haqqille ma natti wonde mayiɗo, haqqille ma woni hankkadi koye filmude nde. Wayi kono neɗɗo gonɗo e yoolade aɗa filma ɗum, walla gonɗo e maayde aɗa filma ɗum. Banda men ndenduɗen no moƴƴi. Alay sago ganden holko woni droit. Eɗen janga sariya, kono sariya ne haɗi en ko heewi, kono eɗen jaɓɓa eɗen ɓenna. Eɗen mbiya mata filmude nde koye l'islam jeeya, ɓayde ko diiniyanke filmudemo eɗen mbaddi innade Allah koye l'islam jeeya. Kono ganden wonko mbatten, gonɗen koye lorde koye men banda men. Allah ne haɗi en gollude gollal so wona ganden ko mofti e ngal gollal ko. Allah ne haɗi en wadde hunde ha ganden ko Allah ñaawi e hunde he ko. Kala ka alna ɗum humpito war jabdarade hen, war jab wadde ɗum. La taqif ma laysa laka bihi ilmun. Kala ka alna ɗum gandal, rento ɓattade ɗum. Kala ka alna ɗum humpito, rento wadde ɗum. Ndentoɗen jumre mawde ne wona hen. Hoccude téléphone ma tan ni pota neɗɗo, o ñanta o yoɗa tan potamo, tawa ñagakimo, a wiyani mboɗo yiɗi foddema, sa fotimo ngon photo, so wimi a mumtu, sa momtani omo jogui droit nawde ma yeeso lawol. So nema yeeso lawol ko famɗi ko kala lebbi 6 nde waɗa ɗe kaso, tene pawiɗa amende. Tene so yima cohlum ko million a yoɓat, so yima ko million ngaji 2 a yoɓat. Alay sago janggen droit. Ganden neɗɗo fof ne jogui fodde, jinnaɓe neɗɗo koreji, neɗɗo so welaka mbaɗon neɗɗo ko mbaɗɗon ɗum ko, a mbawi portude mon plainte. Image ko sacré, ko keɓɗa fof pilma, ko jiiɗa fof ƴetta, a namdata ko neɗɗo, neɗɗo yo rento ɗum. Sa rokkama autorisation yamirore noon, andu kadi ko jaltinɗa, anduɗo kaɗɗa, ɗum woni jogade haqqille normal. Jogade hakkille normal ko andude ɗo haɗata e ko pilmata ko. Ganda kadi oɗo kaalowo so natti haalde ko foti nannade ko, kuppu film maɗa. Omo yewta, omona haala, o naatoye daari aduna, o naate tindi, ko haalata ko amnota ko. Neɗɗo goɗɗo so nani wawi ñingdemo bonna gandal makko, kuppu caméra ma, kuppu haala ka. Neɗɗo ne haala ha ɓooya tan, wona e raytude, naatoya e coɓɓoƴƴi, addoya gotka. An pilmowo o poɗɗa wonde an ko joom gandal, poɗɗa wonde ko kumpitiɗo, wona ko neɗɗo haali fof jaltina pusa wuro, haala ne bonna aduna, haala ne fusa, ko haala tan fusi. Son jii hande Sénégal haala ka heewi ko haalaji. Hoore jaagoɗo ko haali ko kam haali yalti, sinno ko goɗɗo takkunomo taw nana kaso, kono kanko haali o yalti. Neɗɗo ɗon so haali gasi hankadi ne haali. Kono noon aɗa jodde gando ma, moƴƴo ma, jinnaɗo ma, nayejo ma, mamma. Eɗen jii hande ɗo jagga mamum watta ɗum julorgal TikTok. Jagga ceerno ma mbatta ɗum julorgal TikTok. Nanga jalniɗo mon wuro mon mbatta ɗum julorgal TikTok. Aɗa juloro jomum ene haala puyka, ne haala ƴettoje, ne haala payka, ne haala moƴƴa, no sifa fof waari. Aɗa waɗa ɗum e nder lowre ma TikTok, beela daña abonné ji, beela daña vue, beela daña base.
ɗum tagi noon eɗen golla huunde nde ngannduɗaa ande jogori joganaade men halkaare mawnde, ana jogori bonnande men ko heewi, ana jogori bonnande min ko en mbawata fewnidde. Teni image so yeehi firtotaako, so hesi ɓodi ha naati ɗi laylati rendo yeehi, sabu woni kala waɗe copier nawa ha ala ɗo haadi. mi meeɗi jooɗodade e neɗɗo gooto ko kanko wino yomi nangita somo haala, nangitimi haala ka fuɗɗode nde ne feewi ne weli, ya ɓoy tan o naate geɗe goɗɗe ɗe o naati ɗe noon min ɓuri mo humpita ɗum laabi temedere temoɗani ko haali ko fof woodani. mbanmi pause o haali haw gayni kuppumi. waɗi ñalawma goto o namditi kam mbete mi sari haala ka holno wayi, mbimi ha jindiren mi haalama, mi yiɗa haalami hay téléphone, min jinde mbimi a haali ɗum e ɗum jaafoɗa noon so ɗum yalti bonnat fayida ma, sabu ɗum wonani yaari ko ni eni tan fi jungo hono ko deeƴi. en jiinoɗo hen gando mawɗo goto ene waɗi ɗo hunde wotere e nder réseaux sociaux bonnanimo fayidagal kewgal, sabu hollum won gandal gotal, gandal ngal ko gandal yimɓe mbaɗirta ko wayno hiilaji ko funti koye sifa o no waɗi, taw no waɗiri ni ene jogui humpitiɓe ɗum laabi temedere e laabi temedere. caggal nde vidéo o yalti ha yeehi woodi jaguiɓe vidéo o mbatti ɗum montage kolliri no waɗiri ni, gandal makko boni, fayida makko boni, teno kono tugnatanoɗo kolanoɗo to banggue on sifa. ɗeɗo gueɗe foof neɗɗo yo reento, neɗɗo yo reento, wona ko jiiɗa fof pilma, wona ko jiiɗa fof kaala, wona ko nanɗa fof cuusnoɗa ha kaala cika gandal, wona ko jiiɗa fof mbiyaɗa ñemba ha mbatta ɗum gandal mbiyaɗa waɗa mbuɓɓoɗa. en ji eɗen joguino hohoɓe mawɓe yahannoɓe leyɗele mawɗe mbiyene mbaɗoya ɗum toon, dañi toon caɗele nanga, wonti ko caɗele mawɗe ma gudda e kasoji duuɓe kitale, woni hen jaltani, woni hen nantan, woni hen mbara, woni hen ɓocciti garti, woni hen jooɓa haalisaji ha heewi. kala kaɗa waɗa e aduna aynir haqqille ma bandam, kala kaɗa waɗa e aduna kadi jogo humpito laamgo cer e ko mbatta ko. fende e dow inde neɗɗo mbiya ko Sar Abdoulaye Sarr wi taw mi wiyani, walla takkami hunde yima e addu preuve, sa addani preuve somi portima plainte ayno hakkude ɓe ɗiɗi ñawdaɓe, hakkude Mame Mbaye Niang e Ousmane Sonko no wayi ko ni tan wayata, aɗa fayde temedde 2 millions, somi welama mboɗa fawdema temedde 2 millions, teni ñaaweɗa cokeɗa. neɗɗo woto takku neɗɗo, woto fen e dow inde neɗɗo, kala ko mbiɗa neɗɗo o waɗi yata adde preuve. min yi kaari nadde suudu kamɓe jindi, kaari zerata kaari yaltita e kaari. ceerno kaari joni ciirani mbaɗ ɓattodirde ni top ko tuma mumen ko takki, eɗen gandi sariya ko haaliyam. sa tukki neɗɗo zina, holko Allah wima an tukku neɗɗo zina o, sa addani dalil labɗo ceer koko sariya wi, ya lappe ya fiye. wiidema kaari ko debati gorkati, a heɓani hen ko laaɓi ala hen yitere, jiiɗa koye jaɓɓal makko e wicco makko eno wayni. mbiɗama ko debati gorkati, a heɓani hen ko laaɓi, takkuɗama ko luuɗi, a fiyete an. ɗum tagi noon banda men goppen takkude yimɓe jeyaka e gandal, jeyaka e pinal, goppen fende e dow inde yimɓe. so neɗɗo haali hunde saɗa waɗa traduire, sabu mi anda no français wiyata ɗum ni, traduire ko trahir, sabu kala mbiya waɗa traduire haala jananka, sa renaki joni mbaɗamo trahir kala goɗɗum, walla mbaɗa haala ka trahir kala goɗɗum, ko wona ko haali ko. firtude haala neɗɗo
ayi balɗe ñande eɗen jaɓɗo vidéo goto omo jalni kono wonko jangguinta ceernajo goto ne waajo e ɗemgal wolof o wi jaal woni jenayiseji batteɗi hande ɗi bahol moƴƴani almudo o wi ceernajo o de wi sirigne bi neena bayilen jaal bahol neexul ceerno heɓi neexna kay mais bahol ay kanko ɓeydi hen neexulo ko ɗum woni caɗele ɗemɗe men ɗe ceerno wimo ko gacce jenayiseji mbatton hande ɗi moƴƴani kanko ɓeydi hen o wi ceerno o wi gacce jenayiseji mbatton hande ɗi moƴƴani welani o wi ala ne weeli kay ɓayde sos nan toon tew nan toon tufam nan toon cukalon jotkon nan toon uuro nan toon foof nan toon hay ƴamene mbaɗe nder o wi ɗum kay ne weeli heddoto ko moƴƴani ɗum jeeyi sababu no an hoorema nantinanowo ceerno woto yit ñantude ceerno ha kaala ko haalani ko haali ko reftu hen so tawi an keɗotoɗo o aɗa nantino ceerno o fuujima mbayano kettotoɗo seeɗa beele o refta o fewnita defta pewnita anen ɗum tagui ene jeeya e wonde neɗɗo peɗɗitiɗo aduna ɓattade moƴƴo ɓattade gando beele yeynono ɗum hen sahaji ko kewata e aduna he ko aɗa nden kewi haalde saaha fof mbiɗen humpitade ɓuuri humpede wona ene moƴƴi noon kala ko kewe aduna he duɗe ɗe galleji ɗi no goniri ni ɓattoɗa mawɗo o caggal journal mbiyamo aduna de hande ko ɗo o yarata ko ɗum kewi ɗum ɗo de woni ko kewi no gonɗi ko beele jomum wasa nadde débat ji goɗɗi ɗi gonɗani wasa heɗade audio ji ɗi gonɗani wasa heɗade fake news uji kewɗi jahoji saabu yimɓe so joɗima hande ko kaari wini anani kaari ko wi ko taw pop ala e mabɓe joguiɗi hen dalil aɗa haala inde kaari taw ko kalɗa ko fof wodani mbiyata ɓe mbi kamɓe de mbi holɓen ɓe mbi hol wiɓe journoji ɗi hol on journal mbiɗo noon min mi meeɗi yiide bindol gotol ene windi e nder jayde wotere mawde ene heddi tan hedde 30 minutes wiide mboɗo waɗa journal bindumi bindol ngol ha gasi tan jaami ha to puɗɗorode journal momtimgol mimi sirani kabaru so yani accu maximum ha wona hay soko waktuji 6 walla ñalawma kurɗo walla kam a tini hankkadi ɓuuri jayde e nder jayɗele ɗi foof walla source dokkuɗo o andi kam oɗo henna ko vrai kono tan yana tan joni keñƴoɗa mbiyaɗa haɓra joni soɓe momti bindol mabɓe tan par erreur a dañi haaju par ce que ɗum ne hefto kala saaha ene hefto kala saaha wone média ji jayndeli binda joni ɗum kewi par erreur taw kamɓe keɓani ko laaɓi ɓe binda ɗon ɓe tawya o source moɓe gaddi o wona moƴƴo ɓe momta an déjà ɗemgal ma haali yeehi sarima holto guittuɗa duttoɗa ɗon tawa momtama aɗa suswide ko nden jayde yaltini a suusa hewɓe haaloɓe ne keeɓe ɗe caɗele témoignage par téléphone neɗɗo wima ɗum kewiɗo kala nde o haali mo heewi ɓuttiɗ ha ɓuttida ha ɓuura ɗo e ɗo ko kewi ko ayi ñanden eɗen keɗolo hen no correspondant goto ɓiɗɗo sénégal najo gonɗo Iran no misilaji giwrata Israila ne jaaha Iran ni o yiminen min tinani ɗum ni haɗani yimɓe yaade jeere haɗani ɓe yaade butikaji haɗa yaade haajuji maɓɓe aɓe jaaha ɓe nanata tan koye tileji wayi tan kono hande gona leydi Mali won e nokkuji nana won dille nanta taw gonɗuɗo no ene wone oɓirde mum ne wone yarnirde mum ne wone yarirde mum ene wone golle mum ene wone haaju mum taw kañum tinani ni way kono gonɗen e leydi ko wayno kuddata waɗa walla waɗa kewe leydi wonɓe to ɓe kula noon ha ɓuurta taw onon ni on tinani hettin ɗon tinani oɗon jaa haajuji moon oɗon ñaama oɗon jara oɗon jala
hollum ko konngudi hen saji ne paya ha ɓurti. So tawi neɗɗo yiɗi wonde neɗɗo pinɗo, neɗɗo jaaduɗo jamanu, alay sago noon ndentoɗa kala ko jiiɗa sortude téléphone ma mbiyaɗa filma. Neɗɗo fayiɗo e haalde tan haala ka welma an jaggaka, ko an ka weli kono est ce que ka gonɗi, ko an haala ka weli mbete aka gonɗi. Min won neɗɗo goto mi innilim audio goto, ceernajo goto ko Sarif, o waɗi audio o wi oɗo audio noon fayi koye dental mon onon, mboɗo duwonomon onon dental mon ngal, mboɗo duwonomon. O limti dental ngal tan, o limti ardiɓe dental ngal, o wi mboɗo duwono on audio o fayi koye mon, mi sakkitimon naggam mbaɗe oɗo duwa onon ngal dental onon jeeyi ɗum. O itti audio o neldimi ɗum. keɗimi audio ha gasi noon, kono mi hewani jabade audio, noddumomi to woni audio ji mi hewani jaab, noddumomi mbimi est ce que heeɗima audio mo nelɗa, wi ha mi heeɗima kay ko duwaw, ɗum tagui mi neldima andi beele cara. mbimi ala a heeɗaki audio o. heeɗade e famde wona gotum. o sakkiti ko joomin dingiral ngal tan, o wi ko onon dingiral ngal, o haali inde wonɓe maggal saɗa e maggal. ko mbaɗan ɗum kanko mi neldimo o duwa mbaɗi ɗum onon wonɓe ngal dingira onon ɓe, ko onon jeeyi. kettoɗon haala makko, a wi ko onon o sakkiti ko onon jeeyi. kalna ɗaccaɗon audio biyaɗo ko ɗo fayi, holko yaltin ɗum. heɗo haala, eɗen jogui caɗele wawde nande haala, mo sikki hen saji noppi men ɗi ndero, ene jogui micro ji nan toon, joomum nanirta ko to wonanno eey nanirta ko ala, ɗo wonno ala nanira eey. woni yimɓe ko noon ɓe mbayi, sabu min horam woni yimɓe mboɗo haala ɗumen privé, mi haala hunde mi gayna joomum jabto kam, somi hettima ko joomum jaabi ko e somi heeɗima ko kalmi ko way kono jamma e ñalawma ni ceerno hulɓini. ene waɗa hay neɗɗo hay découragé hen saji haalde audio, no taga neɗɗo wadde découragé haalde audio hen saji. eɗen jogui probléme nande, mi anda ko jomum heɗotako, mi anda yi tan ko nande haala, mi anda hono ɗum wayni, kono eɗen jogui probléme wawde nande haala. yoga e men le majorité o ɗo ko probléme mawɗo. neɗɗo saɗa heeɗo haala, accu ha teeya, ha ndeeƴa, haqqille ma ne deeƴi, mbasa heɗodade yimɓe, keɗoɗa an tan goto, naata e nufuru ma, etoyɗa famde, woni mbaɗa analyse. ay haala ko analyse. yimɓe fandirmi ɗo ne Cheikh Yérim ne foori, analyse ɗi wonno ɗi fof hande en jii oɗo gouvernement no wayi wona holɗum ko heɗade haala. woto heɗo ko jiɗɗa nande ko, woto sala heɗade ka yiɗa nan ko, woto heɗo tan ko jiɗɗa. so tawi tan koko jiɗɗa nande ko tan keɗotoɗa, a heɗota ko gam famde, keɗoɗa ko gam weltade ko weltade. neɗɗo yo heɗoro haala gam famde, woto heɗoro gam yidde tan nande ko jiɗɗa nan ko, taw ko jiɗɗa nan ko nafatama, walla ɓeydatama, walla ala ma nafoore, walla ala ma fayida, walla alanama kuccal, walla alanama darorgal, walla alanama dañirgal, walla alanama annora, alanama kulol Allah, alanama hay tus. taw won ko celɗa heɗade ɗa ene waɗanma nafoore nder. sa jaaɓi heɗade heɗorade ɗum haqqille ma sigga ha laaɓa, wooda ko pamɗa hen, ma dañ ko kuccam mawɗam ɗam dañƴa hen, ma dañ kuccam mawɗam ɗam dañƴa hen. kono eɗen jogui caɗele wawde nande haala, ko ɓuuri hewde men. ɗum noon ko yidde wiide banda men, gande nde sariya Allah o e sariya droit goɗɗo tribunaux ji o ɗi goɗɗodirani hay seeɗa. kala ko oye sariya haaɗi, oga sariya ne haaɗi ɗum. kala ko oga sariya haaɗi, oga sariya ne haaɗi ɗum. sariya ne haaɗi neɗɗo ñohode, sariya oga ne haaɗi neɗɗo ñohode. sa ñohi neɗɗo so tini, so portim plainte dañi caɗele. sa takkimo jina ko noon, sa takkimo guyka ko noon, sa fene dow inde makko ko noon, so tawi a wujjanimo ko noon, sa fiimo ko noon, sa waɗimo viol ko noon, sa itti photoje makko a neldi goɗɗo yamirani ko noon, photoje intime neɗɗo yalta nelda o tina a neldi, on wawi portem plainte. sabu hanki o ɗo Sénégal ɗo
won sukaaɓe heewɓe nanga toon to Thiaroye koɓe jeegomo, won dintal sukaaɓe rewɓe ɓeɓe mbadduno cangarte, heen suka gorko gooto neldi suka debbo heen gooto vidéo cangarte mo wadduno o wimo ngara minen mi horñito heen walla mi yaltina. Suka debbo o sali o yaltini vidéo o neldi sehiilma goɗɗo, o neldi suka debbo ande vidéo ma sarima. Suka debbo o portiɓe plainte addaniɓe kayita, kamɓe fof ɓe nanngama ɓe mbaɗa garde à vue. hande holno foti suka debbo e rewɓe mawɓe hande mbatta objet, mbatta hande kutorguel holɗum saabu won keɓɗo image ma ene hutorma. anayi gure men ha wayno leydi, neɗɗo heɓa image ma tan ene torluma, ka jontaɗo, ka diriyanke, ka suka debbo baɗɗo fay, kono kadi belel ma ownama saabu holɗum waaji o waɗi feere fof ha heeɓi image ma, walla heeɓi audio ma bolle puuɗi, walla heeɓi audio ma mo kalnoɗa, o heeɓi audio ma, o heeɓema hunde tan, o heeɓi numéro ma téléphone, o nelduma o wima aha mbo jogui sirlu ma noon, sa yiɗami sakta aran nokku tel tawami toon. hande aɗi hande diriyankoɓe heewɓe won ene tawya won, saabu holɗum wona yidde, wona haydara, won ene dokka haalisaji, wona hunde, wona haydara, ko chantage. so tawi a heeɓi on chantage an woto note, so yiɗi wat publié, a wawa ɓurde ko woɓɓe dañani ko. kala ko mbiɗa won wiyaɓe ko ɓuuri ɗum, kala ko mbaɗiɗa won waɗaɓe ko ɓuuri ɗum, waɗaɓe ko ɓuuri ɗum. so yimɓe waɗima chantage fa police, aɗa andi numéro téléphone jomum, an kay woto haala haydara, yumboɗomi ara jaha kalna police, ngara notoɗa rendez-vous ɓe nanggamo. so ɓe nanguimo premiére fois ɓe tettata ko téléphone o, maɓe taw image uji ɗi fof o soket, teɗo yoɓa amende. gacce kaɗa ɗon ɓuuri wiide aɗa mofta, aɗa suuɗo, aɗa yaha aɗa arta, reedu feeña, walla joomum hoynuma yeeyma goɗɗo, goɗɗo yeeyma goɗɗo, par ce que sukaɓe ane ɓe jeeyodirat. so joomum wondema ha tampi natti yiddema kadi yeeyma su gorko goɗɗo, hokka image o su gorko goɗɗo, a tinta ha goɗɗo kadi nelduma e numéro maɗa, gabboɗa e on kadi holto paaɗa. kala neɗɗo biɗo no hoynuma ko ɓuuri yawde yaccat nawmo yeeso lawol, so yiiɗi haala ka yo dajjito, il faut yo wat assumé responsabilité maɗa. woto suuɗo hen, woto yoɓ hen kalisaji, woto hersu hen, woto hersikino hen, ƴettu lawol ma yah, woto haalde hay goto, woto jaaboka, woto janggo jaabade hen, ya lawol tan, woto haala mo nimami adana hay police, ya lawol tan kalna police dokkaɓe numéro o. ñande o yima artawmo foof nodda police ara, sa yettima tan ɓe nangganmo, ɓe ndewnamo lawol, kala ɓe wondi fof nanguete. joni gon phénomène maya ha laaɓa, ha wiye ceer bandam en, neɗɗo ne jogui ndimago mum, Allah yamiri neɗɗo yo suure, hay goto timmani, timmi komo yimɓe timmini, ala timmuɗo, timmi tan ko goto tagɗo, tago ngo wiya yo timmodir, kala ko timmani timminen, kala ko jiiɗen cuuren, sa yi ko poɗɗa haalde yaɓɓu koyɗema kaala, kono woto yayi ko poɗɗa haalde jaaha kaaloya banggue goɗɗo, a bonni. a yi Sar Abdoulaye Sar waɗa ko moƴƴani, noddam wiyam an de Sar ka neɗɗo gandaɗo, ka badni, ko mbatta ko de fewani, ko hakkude men en ɗiɗi noon, kalde nanɗa ko an haalti, ɗum ko hakkude men de. kono kal sa yimoɗon ko fewani a yahat joɗɗa e yimɓe, min de komi naƴƴo, ko naƴƴumi ko nañƴuma, min de mi yikka ari ne waɗa ko fewani, an kay fewani, an hoorem an aji oñade. ɗo kalɗa ɗo joni, so tawi yimi ya rokkam dalilu ko kalɗa ko, a ronki andu dalil labɗo ceerto, somi nayimi yeeso lawol a soket, te ɓe kalanɗa ɓe foof ganda ka penowo. ɗum woni ko Allah haaɗi en ko. ɗeɗo gueɗe ene jiya e gueɗe Allah haaɗi en. ɗo kadde tan e yewtere men Buuɗaliru Mende, so feeri feeñi feeñjey ɓattake, musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoulaye Sar, kettima laki jaam, yo jaam Allah ñalane musiɓam tedduɓe.